gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, toya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. Gogo kan dika. Binta. Hal nan kunu falda. Mi fala. Hala nalan ko hundum fala da. Binta an gilande adda e o galle on fop ko jiibi mi anda ko dum woni hakkunde an e bamma natti welde galle on jiibike mi ñamma yari podde ko kala ko on mbawɗa ko ɗum haaldirde haɓi o yarɗo poɗɗe haɓi anda hay ndiga haydara haɓi andano ɗum fi yakgol reedu ha yehi laakara hande wawta kam haalan e goɗɗi ko ɗum waɗi mi faala haalana kam ko honɗum faalaɗa si tawi a arno tan pour lettingol kam a lettini kam ha yoni ey gogo ko kala kam ko hon mbawɗa kam ɗum haaldirde min gogo min miɗan waɗa ko boni ana ɓesgu ma ka bonɗo ka ɓi bonɗo
kono mi accatama hen mamu immo dow kala ko mettuno kam welat kam si landi ke fittando am sax mami waddo kono galle on rewat lawol no wayno non a hotat ka imminoɗa ɗon dugula aram hunde hamnima de wonko hawani Allah de won min kam hawi kam sabu min ha joni wawa wasde miijade tan abingel cukkilel keccel tan nde ɗo feere bonde no are hakkille muɗum tan ha haɓe yetto ɗon haadi oɗo musiba bonɗo e dow meɗen en wiya no warto en hawni de min da holko foti mettude haabi ha yetto ɗo en ɓayni yo heeɓi mette kam ko gonga sabu haabi ko neɗɗo kersa ko yane dow makko ko weɓata e makko kadi ko cuulel kono yettaki ɗo en ɗo ala fof ko meeɗa wadde ɗo Aisha min feɗɗo gurna ganɗam mayde no ɓurani kam no feɗɗo aduna an yakkima hay e hunde komi yiɗi ala ko dagaki tan kono so tawno no dagi mi haroto mi yaha mi fowto sabu no ɗum welani aduna ɗum fof gurdana mayde ham ko jomiraɗo jogui
oto wi noon astahfirullah oto wi noon tawi noon mbatta ko salimti te juum salimta mi wiruno mami ni tan on tan hoddira Allah lawna ɗo wawi hen kono yo Allah yawfa yo Allah safru en muusi hoddiro Allah kono mi yaltinta hen Binta mi yaltintamo hen de sabu no haaɓi hartaki ɗo haaɓi min e makko min yeehi hôpital mi arti ɗo ɓay makko ina yomi ruttumo kadi ka clinique ɓay mi yeehi ka clinique o noddi docteur ba ha ɓe yewti komi ari ɗo hana anda yero so haldata e am ne ñande ko ati kam layande ko an mi haldata waɗu feere ha woto renndun yakko kono haaɓi o hartatako et puis kulani ko après at caɗele hakkude men walla famille o walla adde probléme uji goɗɗi famille o kay homo caɗele instant ɗo hay goto ala ɗo babam ala ɗo goggo am ala ɗo ko min tan woni ko hono caɗele dañta hen après mbiyat après wona joni ke après komo tinata ko min nayi ma goni ɗo en tout cas no hulɓeni de c'est déjà on mbiyata ko mbumde mbo jogui copain goɗɗo mi haalanma mbiɗa andi a tina haalanakka ko hoɗum woni probléme couleur mi hen tan quoi c'est déjà woto ko par ce que kamo yiɗuma kanko yiɗmade woto hon tomo jogui goɗɗo ko kolata hen a anni holmo koloto mimino hande hakkille jiiba ɓernde yiilo mi yiya ɗum wawa wonde dow ala sehilala bande wonɗa ɗo probléme ɓurtemade haabi so wartaki kono ko saabi ɗum ɗo won goɗɗo naɗuɗe goɗɗum e noppi haaɓi kono min mi andi Binngel am ɗum wona haaɓi y a quelque chose derrière tout ça aɗa men hawnide kam saabu abi ngel cukalel keccel mi sikkani toon wawi fewjande hoore makko nde ɗo feere ko mbiɗa ko kadi ha joni en wawi wonde saabu no wawi wonde taw won gonɗo caggal makko kono kala ko wawi hen wonde leerata saabu en ganda saabu abi kam natti ɗo wonde kañum yeehi lawol muɗum woppi en ɗo walla badɗo ɗeɗo so tawi won gonɗo caggal makko kadi oɗon so haalani en gandata tataɓo ko Allah kono ko mbino mbiruɗa ni ene wawi wonde sabu min mi sikkan taw abi ene wawi feejande ko hoore muɗum ɗeɗo peeje yani ko ɓuuri musde hen ɓay makko huko min yoro hay joni simi fewnan ɗum café woɓata kañum sikku ko min wonno yakkude reedu haaɓi ha haaɓi yeehi hen min haaɓi ko min saawi ɗum min rêve am foof ko wonno joɗogol ha haaɓi addane premiére cadeau jomɓe Aïcha e andi addanami yakkima wawi joni modi am haldata e am ñamata ɗo kaka sal walata nami waɗata artira ƴelle ma tan kono mbiruno mami ni tan ko tikkuɗo tan ko ɗum jaguimo et c'est normal o waɗo ɗo réaction kala ko wawi hen wonde ma Allah leeru ɗum artir haqqille ma e ma gummo ɗo to lelɗa ɗo wonko kalantumami to lelɗa ɗo fewnata ɗum de a woppi hoore ma natti ɓornade comci a lotta ko a ñamata a yarata ɗanta ko jamma ɗanta ko ñalawma jooɗi place goto na ɗum way adama wona ɗum safrata ɗum de il faut gummoɗa doroɗa e koyɗe ma yero noon il faut mbaɗama comprendre par ce que ko tikkuɗo kadi ɗum ɗo wawa welde mbaɗa andi no waye haaɓi ni ɗum welata joom babiraɗo galle hay goto ɗum welta ɗum no yaani ni muusi kadi yimɓe ko kalata
yumma ko ndaari yumma ko woppimo yumma ko kala ko boni tan so yene sugaaɓe ko yummiraɓe pawete taw yummiraɓe kaali ha tampi guérima ha tampi mbaɗi hunde fof ummo darɗa e koyɗe ma mbatta hoore ma neɗɗo gacca bojji ma ɗi en goyi ha en maayi sino bojji kay ɗum ɗo tawata ɗum ɗo koye safrima massa argay massa mi tampu sa woyi min honno mbaɗami min mi ala so wona an tan joguimi adama ƴew guila nden ha joni min e hoorami sellani mboɗo mi ñamata mi yarata massa ni da gurdana mi faya mayde tan o wi noon astahfirullah massa Sar Maimouna West African Food woni koɗo e nder Amérique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hannirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde, yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna. O walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biteɗo Sar Maimouna West African Food. Adresse au 50 91 Ecolfax Avenue Denver, Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hannirta ni noddir kon makko nan ɗon. an habi an kam no foti laaɓe mbimami accu ko garta ɗo hen ko yimɓe so jii ɗum ni déjà cikkar wonko goni ɗon min e ma wawa wonde ko jiɗɗa ɗum ɗo entre relation en ɗiɗo ɗum kam wawa wonde aɗa andi ɗum no wawi wonde kay ɗum ɗo déjà aɗa andi so baru en tini ɗum walla yumma en tini ɗum déjà yoɗay min mi mbaɗa wawde hen dañde probléme hakkundam min e baro kadi no wawi bonde hen baru so haalna ɗum haydara tinta hen te wona yittin kay tintinɗa ɗum wawi tinta min komi jiɗɗo on ti aɗa yiɗi kam ko gon min mi añani mais comme pour relation walla eɗen gonde e ndiɗon kam aɗa andi kam wawata wonde haaɓi no wawi wonde kay haaɓi no wawi wonde min wona cuulen accu ko poɗanta ɗo ko ko ɗum ton ko probléme uji tan joga haydara ala hen haaɓi an jan har yimɓe yiiden ɗo hakkille jiiba ɓernde yiila mi yiya ɗum wawa wonde dow ala sehil ala bande ɗum fo ma dara wonta mande danja nde ɓernde bonde wona hunde fo fonda an ren han ma wontude fonde ɗum ɗo fo a haalin sinno sago famina jiyagiɗo wonta hasida warma jatayrande hito ɓerne paleji jittaneji dartin bojjumadi dartin bojjumadi wona dartine halko woni mi fa mbiɗa holko gogo ma woni gogo am ande balle fo meni mo elle kam ko worko mbanmi ɗum joni nak o noddi kam garmi o wi kam min gila garmi ɗo hay joni ko min addi probléme e galle he ɗum tahi galle o natti dañde jaam ha waɗi kam proposé hay o tottami haalis mi hibbito ko mamam
gogo ma wima ya aro tottuma kalis fota hay tekkere a haalnanimo haydara a waɗanimo haydara ko noddudomo dow ngara o wima an addi caɗele e galle he ya aro tottuma kalis kota ok eyi gogo ma addanimo ɗo anan no mbirmami ni adduma ɗo ko bamma oɗo galle hay goto ɓuranima hen ko kalnumami hanki ko ɗum kaltanmami kadi hande e ɗum oto muuse kadi oto tikkanmo hen ɓurani goggum ma koko jahli tan natti andude ko haalata ko e aussi kadi jaagol haabi o a faami minen fof waɗi amen touché dikku o natti andude ko haalata ɗum tagi omo haala ɗum mais an hay min gonɗo bamma o somi wiino mboɗo yaltinma galle o sa welama mbiyami yaltani par ce que ko galle baba aɗa faami no mbirmami ni hay goto fotanimo yaltinde bawa ni yaltindemo galle o saka noon min saka kanko saka goɗɗo e goɗɗo a faami de woppu boji ma de acca dartin ya fijoyi jala mami haalde e makko nani wona gasi mami haalde e makko nawri hen jangde quoi machallah omo nehi itti guila min gandodiri vraiment courant woni passe normal quoi ɗum fo ma dara wonta mande danja nde ɓerne bonde wona hunde fo fonda an ren han ma wontude fonde ɗum ɗo fo antuka machallah ko jonta ayi de ma dañi dab ngam dañi dabu hakket mo arrête antuka taw lagal yiɗa toko miɗa présentement junior grande sœur am an haalan haala dañi dab ah ma rat foy wawa hokkudem dab non min yiɗa gelam wat ma wiyam min gelam de wiyam haaɓi non wona petit sœur ma de wiyam haaɓi haaɓi yo fof gotum docteur an mo ari billahi lay ari joni o ari ko ɗo ñalla ɗo ñalla ta andi min mi ala temps ɗum winni min ko wañi hemed def te kam mun wi ko ñalla joni enen mbattena yahata jooɗa mbatta dinam makko min mi yaha mo wañi to jaggum nder wiyam fewnte yeesam gom an kono mbete pewneɗa hen e andi mbaɗa waɗa nobate dog ngara min yawta wañi to ko mbinoma pour me ɗum ɗo yo jinmi bonnu rendu rendu eyi mi yiɗa hay goto anda mum ko woni xanaa miɗo heeɓi kam fonso wonima mi haalanma woni mbaddunɗa kam o
mi waɗi ɗum contacté mi yehi to waɗa ɗo mi yehi to net jommim kalis kewɗo o tottim poɗɗe ɗe way o yomi wirini yomi waɗa mi waɗirta ɗum noon de ko tagi jinmi ko yo ya nde mi fosama an haɗa heppide a watta seese mi heppani de o wi kam nomi yardirde mi yardirta noon triple mum mbaɗa waɗa ɗo seeɗa rat mbiɗa andi nak haɗa yiɗi yo ɗum itta mais a wara seese ni no wima waru noon a faami moƴƴi triple mum mbaɗami jinmi ko yaw ewde a moƴƴi ha hande dal tawi a dañi rek min alhamdulillah par ce que mbiɗa andi mo met ɗum hooli sehilaɓam ɓe waɗatnoɓe hay ndege ko feeri ɗumen heɓa wat babam tinnone yayam de wa ƴeew woto façon mi nani an dal tawde a heeɓi rek min moom alhamdulillahi rabbil alamin wayde mbiɗen yaha nder moƴƴi est ce que ɗum heɗum seeri boom a moƴƴi grave an si fortim a wawa sala wona wimi yo oppam yo woppam woni hoɗum mi wimi yo oppam wona kanko waɗi kam violé wonma joni an a wullata siki jaggim a wullata doole si tawde an a welaka he min de mi fosama